kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma ewa bandiraɓe musidɓe caggal nde jettuɗen Allah julɗen rasulu sallllahu alayhi wa alihi wa sallam cheikh Mouhamadoul Bachir e ruttade ɗo hande kadi e yewtere meɗen l'islam woni fewde ko fewte e korka ɗo yawo meɗen piindi fa tabarakallah asul khaliqin en garti hande kadi en calmini bandiraɓe en juurimamaɓe eɗen ñaganoɓe Allah jaam eɗen ñaganoɓe Allah kadi ne kisal taw kadi ne gondugal e yajede fa tabarakallahu e cellal tabarakallahu ceerno Basiru mi accuma calmina hade meɗen arde e ko e yewtere meɗen eɗen calmina bandiraɓe eɗen juuro ɗumen nam eɗen ñaganoɓe jaam eɗen ñaganoɓe yo Allah walluɓe korka ka ɓe koora ɗum no Allah wiri ni ɓe daña baraji ɗi Allah sownaɓe baraji ɗi nam hakada nam eyyi cheikh Mouhamadoul Bachir caggal nde jaltuɗen toɓɓe meɗen garwanije hande garaten koye toɓɓere arwanire taw ko ñawɗo woni ko wiyete ko almarid onne kadi wonko waɗɗi ɗum e korka won kadi ko korka waɗɗa won kadi ko korka waɗɗinani e dow makko ɗon noon ko korka waɗɗini e dow makko ko e ko jomiraɗo haale makko e kanko ñawɗo o ko ɗen gueɗe hande gardortoɗen tawa haalande bandiraɓe saabu hen korka foof arat ina tawa hen yimɓe woni e rafiji ha e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon eyyi tabarakallah eyyi ceerno Mouhamadou Allah haali ɗum sa ƴeewi joni ay kalɗo o korka Allah haali toon ñawɗo oy faman kana minkum maridan kala e moɗo mo ganduɗa ko ñawɗo walla ɗanniɗo eyyi ɗanniɗo en kaali émission ngaji jawtuɗi ɗi Allah haali mum ñawɗo o wi ko so tawi goto e moɗon ko ñawɗo ha ganduɗa wawa hoorde yo ñaam o fada ha lewru ndu maaya o yoɓa eyyi so tawi korka ka sattat e makko eyyi ɗum woni ala alladina yutiqunahu eyyi ɓen ɓe ganduɗa ɓe ene mbawi horde kono noon ko ma tampa no fewi no fewi no fewi saabu wondude e ñabbuli walla saabu loode walla saabu ko way noon ɓen yo ɗaccu ha korka ka maaya joɓa eyyi so tawi kanko noon fof kadi e ñawɗo o e ñawde so tawi wonko wawi etade seeɗa o hoora ko ɗum kadi ha hande ɓuuri kadi eyyi etade nde o hoorde kadi ɓuuri no musafir o ni eyyi so tawi noon ha hande ko ñawɗo omo jorti manam omo ɗamini wonde omo jogori dañde aafiya e ñaw makko nguɗo caggal korka eyyi caggal korka eyyi omo walla ni haydere korka ni mana joni korka darima tan o woni tinde mana musiki e ɓandu makko o woni noon e safrade eyyi joni noon omo ɗamini wonde oɗo safara mo safrato ma oɗo ñawi aafiya eyyi ɗum yo jokku safara o ha nde o ɗamini nde yonta eyyi nden so yonti o tawi wonde o samori seeɗa o watta horde eyyi o watta horde ɗum to ko ñamlino eyyi mana ko jooɓo yow ɗum eyyi joni noon so tawi omon wonde ñaw ngu no muusi o ɗaminaki sellude e ñaw ngu e nder lewru korka ɗum yo taƴ ɗum yo taƴ o yaltina noon sadak kala ñalawma mo taƴi o yaltintu fodde kene wona muddo muddo
mudda e muddo ko jaltinten koye asokal muddo hoore ko foti noon o yaltinta o totta ɗum miskine o totta ɗum miskine eyyi kono wona kadi muddo meha tan saabu muddo mehane ala ko nafata miskine haydara eyyi alay saago muddo o ma wooda ko wondi ma yaada e dépense tan eyyi ma yaada dépense ɗum noon o ƴeewat tan ko potata wonde dépense o totta ɗum miskine to on wawi dañde hen diwlin mum e mariyal mum seeɗa e liɗɗi mum seeɗa e lamɗamal mum seeɗa tan ko yadata hen tawa tan ko haarata ɗum dal masala eyyi o waɗira hon noon eyyi eyyi ɗum ɗo noon ko wonande mo ganduɗa oɗo kañum hankkadi wawa horde mana kanko o jortaki rafi makko o ko cellowo hakkude ɗo e korka nde artoyta tawa ko sellani ɗum noon kanko o yaltinto muddo o woni o totta ɓe wiya yo tottuɓe eyyi o taƴa eyyi nam eyyi ko ɗum woni o wi kanko mana joom deftere nde o wi baaɗo noon woni ɓe Allah wi ɓe wa ala alladina yutiqunahu nam ɓen ɓe ganduɗa ene koora kono ko wondude e sattede mawde e ɓen o wi wonde yo taƴ ñammino miskine e ñammino miskine ɓayri kañumen mbawata hankadi hoorde te joni so taƴine hayso lewru koor ko yawti jogorani yomde mbawa eyyi neɗɗo ronki hoorde nder lewru koor kam ala ko haaliso koor ko yawti eyyi ɗum noon kanko ñawɗo o ko ɗum woni ñawore makko eyyi so wawi tinnade o tinno mana o hoora fodde ko ɓandu makko rokkimo bisimilla so wawa ɗum o wawa ɗum ha o wawa ɗum hankadi dal ko ma o ñama tan ma o taƴa tan yo taƴ so taƴi anani de mana o ñammina noon wondu ñalawma foof o yaltina ko ganduɗa ko ñamri miskine alhamdulillah sa ƴeewi joni ceerno Basirou ha joni ko konngol ngol jumiraɗo haali tan ngol woni e yaade yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra e Allah noon kala mbo ɗaɓɓani newuya o newnani ɗum yo andu kañum ko newnanaɗo e wonno ñawɗo ina wayi ina yara lekki ina wawi ina ko pikkirtoɗo ina wawi saɗi yara lekki koma mbadda hen ndiyam kadi poɗɗe ɗe kadi so yawti tan hankkadi way kono ñamde ni e gaɗe goɗɗe ba noon fof ɗum fof Allah newnanma wima noon joni ɗum noon so tawi ɗum ari korka ka so ari a taƴat korka ka so tawi aɗa jorti cellal caggal korka ka balɗe taƴƴaɗe ɗena yaɓatɗe wona so tawi noon a jortaki cellal e gan sanga a ñammintu ñamminde ndene ɓaade an taññuma ko ñawngu an ko capanɗe tato ɓe tan ñamminta a jiida e gamdiɗo wi kañum hoorani tan qaɗan on ɗon ko fawa e dow mum ko an a fawa kay dow ma saabu o to wiya ko ma hoora lebbi ɗiɗi deggodirɗe ma walla ñammina capanɗe jeegomo miskino walla rimɗina dande jiyaɗo andi on kam ko ɓuuri ko fawa e mum ko ɓuuri hewde fof e ko fawa e dow oɗo ko eyyi joni oɗo kadi ko fawa e dow muɗum ko so tawi o horini korka he balɗe 4 walla balɗe 5 walla balɗe 6 walla balɗe 10 ko heddi ko noon ɗum woni ko dañani hoorde joni noon so tawi ombo itta muddu o ittanta tan ko balɗe ɗe o hoorani ɗe walla ko lewru ndu fof eyyi mana ko so tawi joni o hoorino e nder lewru he balɗe 5 walla balɗe 6 aɗa ɗum kam o hoori ɗum balɗe keddiɗe noon dañani hoorde balɗe keddiɗe o dañani hoorde eyyi ɗe o dañani hoorde ɗe noon lewru ma yi o dañani no yoɓiri joni noon so tawi ombo itta muddu ombo totta ombo yoɓa joni o ittata ko mudduji e nogas e 4 tan walla o ittata ko mudduji 50 eyyi ko timminde nde ɓuuri eyyi timminde nde tan ha timmo ɓuuri nam eyyi mana kaffara fof kadi ko ɗum ɓuuri kaffara walla kala ko neɗɗo ne ñammina walla ko way noon ɓuuri moƴƴude ko wadde ha timma eyyi ha jakorɗa ni ɓurti ha jakorɗa ɓurti eyyi woman tadawwa hayran fof hayrun lahu eyyi kala kadi ne baɗɗo moƴƴere ha o ɓurtini moƴƴere nde moƴƴere suto koye makko eyyi sa yiɗi namdo tan ko ha ɓeydo moƴƴude ɓeydo kadi labde ɓeydo kadi fewande e yimɓe ganduɗa manan hettiyankoɓe ɓe a faami eywa tabarakallah hasul khaliqin ɗo kadi ko hunde wande nafoore no feewi ɗum woni wa ala allazina yudiqunahu on ɗon fidyatun wa taam miskin tabarakallahu ko ñamminde miskin ɗon selli ko tabarakallahu e Cheikh Mahamadou Bachir joni eɗen gara e oɗo jiyaɗo Allah oɗo o wona ñawɗo ni kono noon duuɓi makko hankadi mbafoyi no feewi
korka na arani tawotinani korka ari korka na mai tawotinani korka hankati korka dum do en ara yawti kanko tintani haydara oɗo ne holko waddimo cheikhul kabir oɗo ne kadi ha hande no ñawɗo o ni tan kañum ne ko ɗum ko ñawore mum nden mbi ñawɗo so tawi wawata horde mukko hankadi ko ñamminde tan o hettata tan ko ñamminde eyyi kanko nayejo o jaaɗo hankadi kanko ne ha o nayi ha nayewu ngu tampinimo hankadi o wawa horde o miijaki boom horde onne kadi ko hono noon tan yo taƴ eyyi kañumne kadi ñammina kala ñalawma mo taƴi ñammina eyyi ɗum tan wonata alhaali makko te mo wawi kay eyyi tawi mo wawi hay ɗum ko tawi mo wawi tan so tawi o wawa o naywi o wawa horde te o ala ko totti goɗɗo o ala kadi ko totti goɗɗo eyyi ɗum kay o ñammatta tan kadi o kontinira noon ndeysan wallahi tabarakallah eyyi o wi ibnu abbas radiallahu anhu wi o wi newnanama nayeejo eyyi yo ñammin kala ñalawma o ñammina miskine e mana yobde waɗɗaki mo kanko yobde waɗɗaki mo eyyi waɗɗaki mo kanko yo ñammin tan eyyi eyyi ko noon ɗum tawata ko jomum kadi heewi duuɓi no feewi heewi duuɓi wawana han kadi korka kono firti tan ko moƴƴere wonde e nder lewru ndu Allah toujours omo yiɗani dañen ɗum ƴeew ari ha e mawɗo o wi o wawa horde de kono yo ittu muddo o totta o daña baraji lewru ndu o daña baraji korka ka o daña kadi moƴƴereji korka kono ceerno Basiru korka wonko woni wonko woni o wasa fatorede lewru ndu wallahi o wasa fatorede moƴƴere wonde hen de kono nden ko wonko woni hen ɗum noon holko mbiyeten ɗon tan ɓe mbawa horde ɓe kono eɓe jogui waɓe yaltinande ɓe mudduji walla sakkanade ɓe ko poti sakkade ko ha hande ɓen kadi ne mbawi wallude ɓe ha ɓe tottir ko poti tottirde ko mbete ɓe dañay moƴƴereji lewru ndu so tawi noon ɓe ngala tottunoɓe ɓe ngala ko ɓe tottiri kamɓe kam Allah subhanahu wa ta'ala ina andi gantuji mabɓe kanen kadi ne andi kadi ne tabarakallahu la yukallifu llahu nafsan illa wusaha e mboɗo sikki ɗon kadi ni wonko mbawɗa ha labbinan ɗon yimɓe eyyi ko noon tan Allah subhanahu wa ta'ala o fawani fittali ko wawa o fawani fittali ko hattanani eyyi ɗum waɗi no mbinoɗa ni tan yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ha hande fof tan yahata tan koye hankadi ko haala ka tan woni yadde Allah yiɗani on tan koko newi o yiɗana on ko satti eyyi ɗum noon ko ɗum fof koye ɓuural Allah hakkaza mana ngal waɗani bani adama ƴewde wonde bani adama o khuliqa al insanu daifan wallahi eyyi neɗɗo koko taga ene loyi eyyi ha tengti noon e ñawɗo walla kadi nayeejo ɓe kadi ɓuuri loode wallahi ndeysan ɓe mbaɗana koye noon wallahi eyyi joni noon ceerno Basiru moƴƴere ari yimɓe fof ne keeƴe moƴƴere nde Allah kadi ne yiɗi daiman yen nduumo e dañde e moƴƴere nde kono enen yiɗanaɓe moƴƴere nde il faut ummanoɗen gollande golle biyaɗe yo golle e moƴƴere nde eyyi ɗum waɗi nde Allah noddi fof o noddata ko ya ayyuhallazina amanu ayi ko gonɗinɓe Allah ɓe ko ɓen ɗannoto ɗanlede sariya dagni ayi mbiya yo ustu korka mumen ko ɓen ɗannoto ɗanlede Allah dagni mbiya yo gustu julɗele mumen ko ɓen kadi ne dafete rafiji ɗi Allah fayi ɗumen ayi ko fawnoye mumen e korka ko Allah fawtana ɗumen ayi Allah kadi wattanaɓe lomtinanaɓe goɗɗum mbiyaɓe ɓe mbaɗ ɗum ɗon ɗum kadi so waɗi gantu Allah kadi mbiya mi fawtini on ɗum ɗon kadi ɗum ɗo fofde ko ma yimɓeɓe ñiiɓa e notade konngol Allah ya ayyuhallazina amanu ayi il faut gonen amanu nde wonno amanu min tati ceerno Basiru ina mawnayam no fewi ƴeew illa allazina amanu wa amilu salihati ɓen falahum ajrun gayru mamnun ɓeɗo kay eɓe joɓede jobdidi kadi ustataki ala timmat tan yani ko sawa ɓe timma ne timma koɓe timminɓe hakkude mabɓe e joomiɓe koɓe timminiriɓe kadi no joomiraɗo wino yo timminiri ni ayi bon illa allazina amanu wa amilu salihati falahum ajrun gayru mamnunin o rutti kadi o wi illa allazina amanu wa amilu salihati ƴeew ko fawi hen ko kanko joomiraɗo o wi ulaika hum hayrul bariyat ƴeew joni kadi ɓeɗo suɓaɓe mbiya ko ɓen ɓuuri moƴƴude windere Allah so tawi a jaaɓi rentude ɓen an ka dañi fof
ɗum ɗon dañante waɗata hokkata ɗum neɗɗo o ko o laɓɓina o laaɓa e de makko Allah hakkude makko e jomiraɗo subhanahu wa taala ulaikum khayrul bariya ɓe mbete ɗon tan nde ɓe dañi ɓe goni khayrul bariya ɗon tan ɓe kadda Allah wi ala jazauhum hay ɗon kadi o wi ko enda rabbi e aɗana a haalino e jewte jawtude mbiɗa assawmu li te kadi wana ajizi bi kono joni falahumu ajarun ɓen ɗon khayru mamnuni o wi illa allazina amanu am sa ulaikum khayrul bariyati jazauhum inda rabbihim fa tabarakallahu ahsanul khaliqin umro ko jomiraɗo yo Allah waɗanen ɗum ɗon waɗan dendagal julɓe fof e ceerno Basir mbaɗa andi ko dokkane ɗen e waktu kadi timmi e ƴeewen tan no mbaynoriɗen inchallah ha kadi ñallal pagal so haaji Allah inchallah est ce que alhamdulillah jetti Allah kawridinɗo ene wawde yettinde ɗum ɗo e bandiraɓe e wallodirde muɗumen e nder ɗeɗo jewte l'islamiyankoje e nder lewru kork eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala ko kalɗen ko yo ɗum won nafoore wonande amanu en ɗum mbiɗaɓe Allah waɗɗen enen foye amanu en amin eɗen mbaynodira e mabɓe tan inchallah kadi ha saaha goɗɗo inchallah wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Mouhamadoul Bassir en jetti technicien ji ɗi kadi yo Allah hokken kadi tawtorede e ñallal garawal tawayno fof kadi eɗen goni e jaam e kisal en calmini dendagal sernaɓe e heeɗiyankoɓe ɓe fof kadi ne hay goto ɗaccaka assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma